leñol ngol. Nde tawnoo so neɗɗo wuuri gollaani hay batte, so maayi o woyataake. Ko nafa yetti guurɗo, ko nafa o yetta maayɗo, ko nafa yonata ɗaniiɗo. Kono so neɗɗo nafata, nefata, naflata ko kañum e dammol poti. Ɗoon mbimi min hay dammol ɓuri mo. Nde tawnoo dammol so hammini no wayi seeɗa ñaame, ko neɗɗo ñaamete ko yarata e sohla e makko tan ko golle balle. Ñande fof eɗen mbiya wonde enen fulɓe wonɗo tolniɗen. Ñande fof eɗen mbiya enen fulɓe won ko ngonɗen. Ñande fof eɗen mbiya enen fulɓe ko enen ɓuri. Ñande fof eɗen mbiya ko enen njoofa e nder oɗon tuma. Kono noon njeccitoɗen, ƴeewen so tawi caɗeele ɗe e saɗɗeende nde wona e men woni. Ɗon ko haala. Hannde holto woni ɓural men? Hol émission mo njiyata ɗo heen e nder téléji ɗi, e nder radioji ɗi jogiiɗo sponsor mo nganndanɗaa hoore ma, sponsor mum ene waawi yoɓde ɓeen ɓe nganndanɗaa kañum ngoni élément ji mumen? Saɗi. Ay so gulle njuurnaama puɗaani. So tawi neɗɗo ne woni e nder radio, o wiya wonde o yitaaki hoore makko e nder radio ngo, walla yoɓaaka e nder radio ngo, faam radio ngo dañaani ko yoɓma. Télé o dañaani ko yoɓma. Kono so tawi télé o yii hoore mum e ko mbatta ko, a yiyat heen hoore ma. Kadi so tawi neɗɗo woni e huunde yiyata heen hoore makko, hay coftal makko e huunde nde wawata wonde à 100%. Kono sa anndi an émission mo mbatta o e nder on tuma ko heen galle ma wuuri, ko heen nguurɗa galle ma, kala ko cohluɗa ɗo membo poche ma ɗo e waɗa ɗum hoore ma e nder on tuma. Émission o kala no yonti ma ɓeydu heen ko nganndanɗaa hoore ma, yimɓe ɓe cikkano ni ɗum ɗo ene waawi jeeyede e nder émission he. Par ce que aɗa anndi ɗum ɗo énergie mo watta dépensé o won ko e jibinande mo. Kono alɗuɓe men ɓe mballani. Ɓe njaɓa, ɓe calo, ɓe mballani. Kono so ɓe pelliti wallude, wona ka ɗo haala haalte. Sa yi eɗen miñe, eɗen mbiye, te hay sinno neɗɗo goto so darima, haale men tan aduna o fof nanat ɗum. A anndat wonde enen en ngala médiaji. Si en lotti haɗata tan koye nder koye men. Wonta hedde eɗen dugde e nder koye men e nder oɗon tuma. Moni kala ne joofo goɗɗo o ala. So ɗiɗo ene tenka gooto, ɓe poti ko tontondirde, kono ɓe potaani tonkondirde. A nanaani de? Ene selli. So tawi ɗiɗo ene tenka gooto, ɓe poti ko tontondirde, kono ɓe potaani tonkondirde. Nde tawnoo son tonkondiri, ko tenkannoɗon ko onon ɗiɗo ɓe fof ɗo mbaawi haɗede ɗum goɗɗo ittotote. Ɗum noon son tonkondiri, so on mo tenkoton o yii on ene jogoo mon mbelamma, te kadi on waawi tottude on ko nganndanɗaa hoore makko ɓuri ko keɓannoɗon ko. C'est très important yimɓe ɓe ngannda ɗum. Kadi sukaaɓe ɓe, ɓe mbaasa moɗeede e pine janane, ɓe mbaasa moɗeede e ɗemɗe janane, nde tawnoo ɗemngal so janngaaka, jangtaaka, janngat. So neɗɗo yiyata binndi, o nanata tinndi, o mayata komo jinndi. Te kala nde ɗemngal niiniwal ngal natti haaleede e nder leñol ngol, ngol natti wonde leñol, ngol wonti eñol walla peñol, kala ko ari heƴete maggol, walla ngol wonto bolol, kala garɗo rewa e maggol. Ɗum c'est très important, yimɓe ɓe ngannda ɗum. Ɗum waɗi noon anndude nande e nder ɗemngal gonngal fof wota tage wontude neɗɗo o neɗɗo goɗɗo. Nde tawnoo meeɗiɗo invité ami e nder journée d'intégration. Mboɗo anndi émission o ari haa to nganndanɗaa ladde waawi wiide ko nagge albarka.